التي بلغت الهلقوم اي يمكن واتو كيو كيوتي كي واتو ها كوندول ترجعونها لورنون كي الى مقرها في الجسد لورنون كي هاكي ورنو لهر باندو ان كنتم غير محاسبين to on lata kedo en kuntum ngayra muhasabi on tala on tana wato man yo on korsiti takwe en kuntum sadigina to on godi gonga non man do ngadde no to on godi gonga man do ngade bismillah faddal fa amma in kana min al muqarrabin farauhu wa rayhanu وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم هذه الأحوال ثلاثة هي أحوال الناس عند احتضارهم واتو ياكي جديد دو تاتي دو كنجو واني ياكي جيم بي وقت ماي دي مابي إما أن يكون من المقربين كو لاتو اندر بادي بي الله وات اندر مابي أو ممن دونهم كو ما بين ون بي غاي مابي من أصحاب اليمين دو موب غاليم بي الجنة كان فولو ما أصحاب اليمين أما يو المقربين كم بي واني سبتابي kambe woni bura wato badnabe amma kala nastando aljanna fu o ashabul yamin wato be ya o wato mukarrabin endo kambe ben woni wato hohotbe imma an yakuna min almukaththibin bil haqqi wala bo lato noy der fewnube do bo allah ren kala juldo allah fu ad-dallina anil huda majjube accini kanda aljahilina bi amrillah majjube kabbe anda wato fi jawmirao ولهذا قال تعالى كنجم جوم راوي فاما ان كان المحتضر اما تلتك غدو مايان دومان دو من المقربين در بدينابه وهم الذين فعلوا الواجبات والمستحبات كم بين وني كوي واتو من يو فعلوا الواجبات والمستحبات كم بين كوي غجبيدي بي غداريفو وتركوا المحرمات والمنكرات وباب المباحات وبعض المباحات كم بيدو بي اتشي كلا كرامبي be kacci kuje ganyaade be acci yoga bo kuje ganyaade wodo do farauhun wa raihanun wa jannatun na'im be do do be don godi der neema be don der modje jawmirawo be don bo der aljannaaji falahum rauhun wa raihanun be don goni der modjere e neema wa tubashshirhumul malaa'ikatu bidhalika indal maut malaa'ikeen do ceena be bolu anno wakkati o maayata كما جاء في الحديث البراء ودي بحديث براء أن ملائكة الرحمة أندو ملائكة هن تقولون أيتها الروح الطيب طيبة في الجسد الطيب أن يا أن واتو روح يونكي لتي دو چني دو غنطن در بندو سنين دو كنت تأميرينه ألتك أن أن واتو أدو ورني نو بندو من أخرجي إلى روح وريحان والرب غير غبان غير غبان واتو ورتا فاغو ادومي فاغو نيما اي موديره جاوميراو جاوميراو بو تانتي كاندوما والروح والريحان دو معناهما الرحمه والرزق كانجو ونيو دوم هيني الله اي رزق ماكو وفرحون وسرور كانجو بي ان يو موديره اي نيما ني اون ني اون وني نون نون مان وجنته نعيم e aljanna latika nemidinika faqad rawal imam ahmad an al imam shafi'i an al imam maliki an az-zuhri o hakika imam ahmad pillido ko heba shafi'i en andi kanyum modi bo mako en andi shafi'i bo imam maliki woni modi bo mudum
كهبا عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن كعب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وإنما نسمة المؤمن عند يونك مؤمن جوكم دائر يعلق في شجر الجنة واتو دم عند يونك مؤمن جو دم سندو أن واتو يا جونجيتو هر لدى الجنة مؤمن جوكم واتو تو حتى يرجع الله إلى جسده يوم يبعثه يوم يبعثه ha jawmirawo lorna yonki man do nyande yabasuhu nyande jawmirawo jummintamo wa haza isnadun azim isnadun man kawi boddo masun wa matun kawi matin man boddo mari sembe wa mana ya'laq do ay ya'kulu dun nyama do ni on woni to ni o na do jongito do hadume do jongito nyama nanu qala abu aliya la yufariqu ahadun min al muqarrabin hatta yu'ta بعد من الريحان الجنه واتو بي ادم يوغا غوتو در بدنا بيدو واتو او سيدتاني كانكو مان دو سيتو دو وداني مو ريحان دغا الجنه او تو نون مان دو كانكو مان دو سي فايبد روحو فيه روحو ماكو يهانوي يهان نغ ريحان جي الجنه كو yonki goddo wurtata ko ni an kam seto wangi wato man yo dedei ledde aljanna nema aljanna do yaw jongito harton man wa fi sahih anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wi anna arwahash shuhada yonki saydi be do fi hawasil duyur don der jokode cholli ko ngodi fere bombi don der deedi cholli khudrillahi o wato hako hakoji tasrahu fi yadil janna didon wato didon der nawe aljanna didon dura haysu sa'at hana kure wato dum yidi fu summa ta'wi hoti dum yaadu momo ila kanadil fago e pitirlaji mu allagatun bil arsh jongitidi wato her alarsi o yimbe saidi be her kon fi sabilillahi wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa amma in kana min ashabil yamin am do en bolwani do mukarrabin bolwande ha en bolwana ashabul yamin ammatu yimbe nastube aljanna fu wa amma in kana min ashabil yamin ammatu ulattake odon der yimbe ashabul yamin ay wa amma in kana al muhtadar min ashabil yamin to mayan do man do ulattake der yimbe wato jabbe dereji mudum be juude nyame fa salamun laka min ashabil yamin jam wodani ma fago yimbe yambe jabbe juude mudum jabbe dereji mum be juude nyame do tabashsharahumul malaikatu bidhalik kuma tubashshiruhumul malaikatu bidhalik tubashshiruhumul malaikatu malaiken do cheina be bidhalika wa hakadha ka qawlihi ta'ala bara kongol jomirawi innal ladhina qalu rabbuna allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla tahzanu alla tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم جومي راوي إن الذين قالوا ربنا الله بنوي بي جومي راوي أمين الله ثم استقاموا هوتي ببوتي بكوي كلاكو الله أمري بفو be bi rabbunallah be labbine tawhidi mabbe be ndaiti kala ko woni wato shirku fu be booti be kuwi kala ko alla umri be fu be ndaiti kala ko alla hadi fu kanjum summa stagamu wabe banido do tatanazzalu alaihimul malaikatu malaike njippo do mabbe wakkati be mayata be bi abe alla tahafu takule wala tahzanu tatache tata alla tahafu tatakule wala tahzanu tatachune ni man dede no woni tata kule ko tammi don tawoygo wala tahzanu tata chune do ko accudon bawo be acci bikkon be acci surriya be acci dume kuje jurbe acci dum man bo tata chune wa abshiru bil janna cewre be aljanna wa in andi bi adama jawmirawo do rena bibbe mu'minen be du'aji di mu'minen man tangi jiten garana bibbe menen du'a o alla renbe o kanjum alladhina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatuhum o ben nuddinbe
wato kambe man do zuriya mabbe bo tokkibe do imana ko man do Allah min do kewtinabe o do man ni on Allah do hewtina bingel ma wato man yo be darja baba Allah do hewtina darja baba bo be do aji bikkon ko do mayo aji bikkon non do anamo do ngada ni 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 o man do Allah bankiramo be majum amma to baba on kanyum on hebi do kanyum woni do do ka Allah banta wato bikkon man do be darja baba amma ba jomira o ma alatna hum min amalihim min shay min ustanaibe kude mabbe ko be kuwido kamilan Allah katabe den Allah banta be bo Allah wadu en der mabbe o do manoni Allah takhafu tata kule wala tahzanu tata chune wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun chere be aljanna kan ka on inana wi ama wakati goddo mayata malaika en be don gara to be ngari do en andi dum wara dum holla goddo nda wayne an odo do alattake no wato man yo a geddo Allah to akulo Allah nda e gonan noda amma de lattida a geddo Allah bo nda atame wongo o wurto dunya yonki man do wurto sengi amo yo hi ko sunata mo gita wakati man kan do purti largo malaiken be yigo action wa ngabe kollata mo do kanju wadi to yonki wurtake dum yonki muminijo dum yonki kefero burnal kafu atawan gita goddo man do peri sey be mabba ka wakati man o do yi a hobbe man do o do yi a dede ko be bi'a tama ko be hunde data to yonki wurtake ni war mabbu gite man kam hebata ko jotta kam ni on dede sey bawo dun nay sey to goddo do heddi be mako mabba kanjum boy ma en meden biata sulmugo o wala ni ni way dole sulma ni a dum mabba gite man ni on dede no woni wo itina bandu mayi do man do jottina juude mako wadde ngam tondu yori ni gite mabbata ko juude bo nay wato man yo wato nyobitita ko kosde bo nyobitita ko o to do goddo on do heddi be maydo wakati o to on man timmi o ina hal mako yake mako man wati kati man kadi o jottina bandu mako fude de no hani ni on bo de de hunde do o ni on be biya be wabshiru bil jannati chere al janna allati kuntum tu aduna kalatida on inana nahnu awliyaukum min ngondino be modo fil hayati dunya ngedam dunya min ngoni be modo min don ballo al wali huwa nasir wato min ngondi be mo min don ballano ngedam dunya wa fil akhirati er lahira fu walakum fiha wadani on her lahira do ma tastahi anfusukum dum ko wato nafsuji mon chunete kumar don haje fu ndadum walakum fiha ma taddaun kala kumar don haje bo fu ndadum nuzulan dum jipporde dum bernari min ghafurir rahim daga jafo kinno kanyu woni jawmirawo وقال البخاري فسلام لك دو اي مسلم لك انك من اصحاب اليمين سلام لك دو دم حكيتيتي دريجي مادا انا دون در يمبي اصحاب اليمين ان عندي كلا نستو الجنه فو جابا دريجي مم بي جونغو نيامو كلا غودو ييته بو فو جابا بي جونغو نانو بل و فيره كان وراء ظهرهم دم سمبيتا واتو جودي من غالباو بي جابرا غالباو وقوله تعالى كونغول جوميراو وي wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin noyto o lattake der fewnube majjube der ton o woni do yebre tatabre Allah ren kala juldo Allah fu fanuzulum min hamim jippago mako kanko jipporde mako hamim hamim do ndiyam guldam deede no kempe her mudum o do man do der ton dum nastinta mo der yite man do o pat o muta bana goddo to Allah wi dum der ndiyam chip wa tasliyatu jahim e o wulde bo yite jahimaaye nastina mo yite jahimaaye wa amma in kana muhtadar to lattake mayan do man do minal mukaththibina bil haqqi dallina anil huda to lattake o don der yimbe fewnobe gonga majjube accine kon kanda fanuzulun jipporde mako fadiya fatun wato jipporde mako do min hamim ibgo e hamim wa muzab bana embi ngirki meri do jamdi abulni dum do bana to wuli ya'suru bihi ma fi batnihi dum don urtina ko woni her hunde do mako wajulede he e hunde do mako e bandu mako watasiliyatu jahim edum nastinamo wato man yo yite jahimaaye andi to jamdi to wulnama warta bana ndiyam nanon dum woni der man do kanjum be lo watamo der ndiyam man be lo watamo ay تكرير له في وتكرير له في النار وتتبتر دماكو تو وناتا دو كانكو ييته التي تكمره من جميع جهاته ييته مان گيمو بامو كالا جهاجي ماكو دو ماكو كانجوم لس ماكو سراجي ماكو ثم قال تعالى هوتي جومي راوي
inna hadha lahu haqqul yaqin allawi ko allawi en do dum gonga la miryata fihi wala seko hermaju wala mahida li ahadin anhu wala goddo bo e dohoto selani heba hisadum wa huwa al khabarul yaqin kanju woni habar labdo fasabbih bismi rabbikal azim sennu jawma mawdu rawal imam ahmad an ubat ibn amir al juhani qal lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fasabbih bismi rabbikal azim qala ij'aluha fi ruku'ikum sabbih isma rabbikal ala de o wi lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fasabbih bismi rabbikal azim de do man jippi dum wi ngade dum har kuere qala ij'aluha fi ruku'ikum ngade dum her kuere modon walamma nazalat wakadne jippi sabbih isma rabbikal a'la do man bo qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ij'aluha ngade dum fi sujudikum her sujidere modon wakaza rawahu abu daud wa ibn majah wa rawal buhari an abi hurayra qala wi qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alayhi wa sallam wi kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kalimaji didi kanji man do di koydi do demgal thaqilatani fil mizan di teddude der mizane wal habibatani ila arrahman di gidadi her jawmirawo kanji woni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim en dudina dum masid enani dum koydum hademgal koydum dow demgal teddudum der mizane wal e gida dum bo her jawmirawo alla fondu en wawnu en rawahu baqiyatul jamaa illa abu daud koydum hademgal subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ado yahanum bawiya koydum hademgal amma teddudum ha mizane wal amma جيدالون بوهر جاوميراو دو جيديد اخر اختصار تفسير سوره الواقعه ولله الحمد والمنه بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم يخبر تعالى جومراو عندنا أنه يسبح له ما في السماوات وما في الأرض الله عندنا يندو سنمو كونير أسمنجي بكونير لسدفو ay min al haywanat wan nabat wan nabatat daga dabbaji e fungoji fu jawmirahu subhanahu wa ta'ala wadi kala ko woni har do lesdi do fu do sennamo goddu fere sennamo bilisanil maqal goddu fere bo sennamo bilisanil hal enen latibe marbe hakilo be demgal en getirta jawmirahu kanju woni lisanil maqal سبحان الله سبحان الله بنا اندي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم دونا اندو تشن جومي راو اما غدو فيري ندير ميدن نجيل بنا كيفيرو بي انو كيفيرو بو نوي نوي سوبينيري جومي راو وودي وودي ودو واني دو جومي راو وقتي يل فيري او يدي او يدا غام كودي كام وودي اختياري وودي جبري اختياري ماكو الله امري ان بي غاري تايدي اوادا to ayidi ta awada jul godo to ayidi a jula to ayidi a julata to a juli ma ngara Allah hokke to a julai bo ngara tawa yangada sumaye kuje dewedo banni dum woni amma wodi kuje fere jabri Allah wadi ko moy dole seydano ke fere nde o wi o rebel kanko o rewata Allah kam do nde Allah umri do Allah wadi yo dole seydano do hada
o sanja systeme man o haɗa hoore ma ko ɗanago oɗo wanaki allah na oɗo wanaki allah doole ɗo jabri hande ɗo wato man yo jawmirawo waɗi ko moye doole muɗum sey ñaama o wiya o ñamata hangi en ha o wuura doole to o yiɗi a wuura kan sey o ñaama soofugo o wiya le o sofata doole o yiɗi ma o sofa nde kam har ɗo kam to ɗo allah on acci to a yiɗi a ɗowo to a yiɗi ta a ɗowo kadi kanjum en mbi goɗɗo feere ɗon subhina jawmirawo bi lisanil haal goɗɗo feere bo bi lisanil maqal ɓe maqal ma kanjum woni yo ɓiɓɓe adama kanjum woni mumini en lisanil haal bo tagdi goɗɗi feere ɗo to a yii jotta ɗo huɗoji goni ha yasi ɗo ni her majum a yiyan jawmirawo a yiyan manngu mako to a yi manngu jawmirawo ɗumen mbiyata subhanallah imma her ɗo ware a subhani allah imma her largo hunde mawnugo hunde man ɗo a subhini jawmirawo to kanjum kala hunde fuu ɗo subhina jawmirawo amma enen ɓen en keɓtata subhingo man niman modi ɓe mbolwi machine ɗo haala yakeji ko nandi e banni goɗɗo wiyayo a na jawmirawo kala hunde fuu ɗo subhina ɗum na bana heferɓe ɗo nda bana kujeji goɗɗi ɗon noyi aa an woni mo anda kala hunde fuu caka gotel nder ɗiɗi imma o subhini jawmirawo wakkati oɗo wani jawmirawo o yiɗima o salima dole so oɗo wakke to ɗum wakke ɗo kanjum woni ɗume subhingo man ɗo hokkitigo jawmirawo on wato man yo noyi sen wiya mako e darja mako ni man deydey no woni o riwanamo kala ko hunde ɗo man fuu ɗo wanago mo ni on deydey no ɗum woni walla bo hunde man ɗo herto a yiide ni aɗo yiya manngu allah man her maare ni on ɗo woni ni deydey no woni naam kama qala fi l ayati l ohra tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin ɗo subhina jawmirawo asamanji jeeɗiɗi e beeɗi lesdi muɗum jeeɗiɗi e ko woni cakamaji fuu wa in min sheyin illa yusabbihu bihamdi kala hunde fuu sey ɗo subhina jawmirawo amma walakin la tafkahuna tasbihahum onon ɓen on pamata subhingo hunde man innahu kana haliman gafura jawmirawo lattake o ñeyɗo e o lattake bo o jafowo wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi wa huwa al azizu kanko woni jaaliɗo alladhi khada'a lahu kullu shay'in kanko on kala hunde fuu ɗon yankinanimo nano mbiɗen kala hunde fuu ɗo yankinani jawmirawo subhanahu wa ta'ala al hakimu fi halqihi wa amrihi wa shar'i jawmirawo ɗo o gonijo her umrore mako e fi mako fo e tagdi mako e sharia mako fuu kanko kugal mako ɗo wato o gonijo her muɗum ko woni gonako bo hugo hunde on har maare a tawata ayiɓe ha tagdi allah ɗo ayiyata ayiɓe allah wi larle asama lorna guite heske haltaramin fuɗu a yiyan har toon woodi ceklina walla woodi ayiɓe na ingénieur en duniat fuu gari mofti bo daari wato asama ɗo ɓe gurtinta erreur e noon ingénieur duniat bo fuu gari daari ko docteur en duniat fuu gari daari ɗi adama bo ɓe tawata erreur ɓe mbiya aa hunde ɗo kam hani kam ɗon ɗe latono to nde latake no ɗo ɓuran nafgo la voilà kugal allazi ahsana kulla shey'in halqa kala ɗume fuu allah on moƴƴini hunde ɗo to o waɗi hunde wala nini to a waɗi defo hunde man to nde sottake ni so nde wonnake noon hoore ɓi adama ɗo tawa di ñiwa wadde a joƴini wonnake to a hooci nde a yaari ha gortogal kala ɗume fuu guite men ɗo to malformation waɗi a yiɗa largo goɗɗo man c'est qui fait que jawmirawo ɗo kanko on waɗi kala hunde fuu wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi wa huwa al azizu kanko ɗo o jaaliɗo alladhi khada'a lahu kullu shay kala hunde fuu ɗon yankinanimo al hakimu fi halqihi kanko o gonijo her tagdi mako wa amrihi her umrore allah kala umrore allah to o waɗi umrore man ɗo non man ɗum hani guele umroje jawmirawo no way ko waɗi fuu giya bote to goɗɗo acci ɗum ɗon giya yo luuti marɗo hakkilo fuu andi ko allah harmini kam pat a tawani yo noyi non man a yiya yo to a acci ɗum ɗo kanjum to a wala goɗɗo on mo wañata ɗum sey goɗɗo on mo hakkilo mum misage mum sañjake wato asli man deydey no o tagoraɗo misage mako ɗo sañjake to sañjake ɗo kam haɗa niman deydey no woni amma ni to misage mako sañjaki kam hakkika o andi haqiqa ɗo o wa amrihi wa shar'ihi e noon har sariya allah bo a tawata ayiɓe lahu mulku samawati wal ard jawmirawo ɗo kanko on mari laamu asaman be lesdi fo kanko mari ɗum yohyi wa yumit kanko on mayinata kanko yednata huwa al maliku al mutasarrifu fi halqihi hayatan wa mautan wa ata'an wa mashi'atan jawmirawo ɗo kanko on mari ko ɗume fo her geɗam mako ɗo her taglema yiɗi kam latuto wama lam yasha lam yakun ko o wala haaje bo latatako
wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin jawmirawu kanko woni aran wala fudda wal akhiru kanko woni ragarejo ko woni har dunya do kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram kala ko woni har lesdo fu timman jawmirawu kanko woni lutto huwal akhir wal zahir kanko woni bangudo o non non o wangiri be dume be sifaji mako to ayi takdini ayi allah ngam wodi hunde wadata wala gaddo dumna jotta goddo wari julurde de do de wari nin non de wari de ne yang nin non wala goddo nyibi de wala mo nyibi wala mo wadi dume non wadina ha ende kan wode de men do dun holla en allah man do o don o bangudo oho ni man de de noni ngam sifaji allah do do kulla en kanko woni ar-raziqu kanko woni disko kanko woni khaliqu kanko woni takdo sifaji mako bo sifaji latti di ngala fuddam na bana meden enen han jodi den do wodi nyalde fere en bawata no nyamgo en ekiti nyamgo wodi de en bawata yago en kebi en fuddi yago amma allah kam daga o riskay bo o disku o inde mako ar-raziq dum inde mako dum sifa mako to ayi har takle mako do sifaji allah do holla en allah man kanjum innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama min ibadihi al-ulama innama yakhshallaha andu dun hula allah kam min ibadihi fago jiyabe mako al-ulama modi andube ngam dun wonino be do andiri allah be dume be sifaji mako to be andi allah do o laran do be ngida allah man larabe be do ngada aybe be ngida allah man yiabe be do ngada aybe non bimidu o oh, to ni wana ndego mi anda mi mappi o oh, ni wato be ngida jawmirawo yiabe yo be do ngada be do ngada aybe be do kambe woni andube allah o oh. Kanko on zahir wal batin kanko woni shuri do to ayi ha kepta hagiga mako bo wala keptan do o mumedi yigo allah dole se en loro empami jomu andel en kam do loro do dume de ko o sifani en andini en dano o indano wa indano wa ido do man en kadata wala goddo wawata wigo kanko do holliti allah do ndano wa ido nga wala goddo wawata tindingo hunde de o medai noy medai yigo o ni on oho wala mo medi yigo allah ni man de tano dole en kada do prescription mako de ko wi en wi en o yi an tabitina mo gite noy de ngai amma en anda allah wi be annabi jumako sallallahu alaihi wasallam allah on o wi juude mako didi yadahu mafsudatan yunfiqu kayfa yasha juude mako didi be itide o don nyamnan o yi no de didi en tabitini amma kayfa on en anda allah wi en yo ar-rahman wa al-arsy istawa o tafotidi do al-arsy amma istiwa'un yaliqu bi jalalihi wa yaliqu bi kamalihi wa yaliqu bi kibriyahi ni on de non no istiwa'u mako ay en anda kanjum de be jamno imam malik o al-istiwa'u ma'rufun wal kayfu ma'lumun wal kayfa majhulun wa su'alu anhu bid'a kayfa do kam en anda ni on de woni en jabano allah de ko wi en jabana annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam de ko wi o wi en juude allah didi fu de nyame amma no de ngai do kam do na hala mede ngam en meda yigo mo o wala goddo wawata tindingo hunde de o meda yigo o ni on de no do woni na'am kanjum woni huwal awwalu kanko woni arano wal akhiru e ragarejo waz zahiru kanko woni bangudo wal batinu kanko woni shurido faqad rawa muslimun fi sahihi an suhail qala wi kana abu salih ya'muruna abu sahli lahli lata kedo umramin idha arada ahaduna goto amin to mari haje an yanama no yididana go an yabda ji ala shikihil ayman to walo to goddo walo gal wutudu mudum nyamru o goddo walo gal wutudu mudum nyamru thumma yaqul allahumma rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء
أكبي أن الدين أكبي أن الدين وأكننا من الفقر. وي حديثه ولد مسلم في اللينغول كهربا هر سهيل لا تك أبو صالح دو أمرابي تغوتو ما بيوري داناغو والو روغال وتدو مودو نيامرو إن عندي نشريع أمري إن باورو قطو ngab to afuddan o alaago kam pat goddo fuddira gal wuttudu nyamru to goddo somi hatta dum noy wayiltaago walurago wuttudu nyamru do bo non buri yaago har hunde do berde gal wuttudu ndu en woni bandirabe gal wuttudu nandu o to awala ke wuttudu nyamru man do non ma ko ha jamuma don man bi adama burta wato man yo berde man de do degaji de don hebande don huwa de deno deidi en non bo non sharia noy non sharia umri en amma bi adama to somi wala ko hadidi wato bi adama wayiltito ya adama wala to wutudu nyamru wala to nandu telloto amma hippago dum woni noy do kam dijatun la yuhibbu o allah wato bi adama wato wala go hippodo dum wodai ha sharia ni man dey dey no woni o ko ngama yi jur o de fere kam daga be bikkon be ekito dadiraabe ko en biata dadiraabe dole mbowna noy bikkon o bikkon bingel hadano be kippo dum be do tappa be do tappa be tappo bingel fu wa hippago to warti to hippaki ni hebata da do yidi mum bela yo ko bin goddo woowi dum non bo habda bi adama do to wadi ha hore mako wawan sanjugo hore mako do an sanjugo hore mako o to goddo on fami kanko tumta wala ke o hippake o burata man nango beldum wato o fami yo bo nda ha sharia bo nda ko sere umri o habda kadi be tan wakati gotel kam chatdum be tan ni be tan ni be tan ni a tawani yo jotta kam kanko bo o noy o woowi o ni anoni ngam hunde fu non ekitoride en anda sam en forsi ni o jotta do bi adama go jur ha bi be adama de Allah do hokka goddo capacity amma wanda yimbe no jotta do jodi do be don Allah hokki be famu masin amma de be meren be no jori ase ko hena ha be maya be jamen Allah hokki be wato man udra ha hore do o hunjoto o wadan dum amma o meday fonda go fondu go ha hunjuma example do to o fondi nini pap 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 o taw do hunjo law pap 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 to o hutini radu jotta taw e biira o mari andal ba mako go ko moy o jotta do goddo fere do wawan windugo juude mum didi fu ku won amma kanko to tum o do forsa noy be jungo goddo man a famani am du a se goddo man bo to walliti kanko man bongo hunde dan o ni man don dum dan ha yibe goddo fere do o nangan be sembe do o nangan be sembe ayay en panmen de burnal fu nyaamo do kanyo en kuti nitan nano kam ko ngarani wawatana en meda esego to amma to ay sey do nyande fere do forra do nyande fere a forrado nyande fere tawa yo noy nyam nano man bongo hunde do yo bi adama do wato dum mari utra amma sinato an on awari ha sur le champ awari ha noy ha babal majo habdi non do man do utra man wangata bawde man de ko Allah hokki ma do o Allah fondu en wawnu en kadi non be jur yimbe jur yotti be haaje amma baati ndam mabbe wartirbe mere o orke bo kanko man do wodi jotti do haaje amma o hutiniray ko Allah hokki mo kadi ni man de non woni ni on woni o to odo wal bi adama walato walaro gal wutudu mudum nyamru suma yakulu allahumma rabb allahumma ya allam an woni jawmirawo asama wa rabbul ardi an woni jawmu lesdi wa rabbul arshi an woni jawmu al arshil azim makki rabbana an woni jawmirawo min wa rabb kulli shay'in an wari marikala ko dum fu faliqul habbi wan nawa an on wato ferni wabbere wan nawa e bingel e bililel o nandi bingel dibinoje do kanju woni nawa en pam nam wabbere en andi bana gauri to sakkine dar lesdi mo sekatande Allah on sekatande e ribinore bo to asakkine ma awi mufunnatande Allah o nam wa munzil tawrata tawrati wal injil an on jippini wato tawrata be linjila fu wal furqan e qur'an fu a'udhu bika min sharri kulli shay mi molto rakema sarru kala hunde fu o anta akhidun bi nasiyati an on jogi timtinal tinde hunde man allahumma antal awwal ya allam anuni aran falaysa qablaka shay wala ku artima wa antal akhiru anuni ragarejo falaysa ba'daka shay bauma bo wala hunde fere wa anta zahiru anuni bangudo falaysa fawqaka shay duma wala hunde wa antal batinu anuni wato anuni churido falaysa dunaka shay ga'ima wala fere
abbi an naddaina yoban min nyamande amin waqnina min alfaqri jaynitin min wato min fago italakaku wa kana yarwi zalika wala taka odo fillo bolwadum do an abi hurayta an nabi والذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور يخبر تعالى جوم راود عندنا أن خلقه السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام الله عندنا كنكو أن tagi ko woni her asamanji e ko woni her lesdi e ko woni hakkunde majum pat der nyalde noy der nyalde jeego fuddi alat timmi asri jumare yahude en naloje Allah tabiti do mabbe be bi nyande jeedi dawre o somi o siwti kayra woni nyande asawe kanjo Allah wi walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lugub Allah min tagi asaman be lesdi der nyalde jeego amma chomri hebaymi moy somata sina goddo noy wato tampudo on somata Allah en nani o tagi dum do dum parmajum do der nyalde wato nyalde jeego do na to o yid dum par o tagganno dum der leppande innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun Allah kam to o mari haaje hunde fu o wadande do laata de laata de o yidi taggo lesdi do o laata tan dum laati amma o wadi dum wakkati be wakkatiji do ngam ha dum ekkitina enen ben noy hala wakkati ni on dum woni wadi dum be nyalde ngam ha dum lettano en nyalade dum lettano en bo wakkatiji ni on de deno dum woni amma na wi go Allah on wato ngam kugal man hoci mo daga fajiri ha asiri jango bo continue ha fajiri asiri fabbiti jango bo hoci ha fajiri asiri ba wonon o somi o siwti bana yahude en bi ha Allah wi kai ko be bi do ka fewre kanju wala gad khalaqna as-samawati wal arda min takika min tagi asamanji be lesdi fi sittati ayamin der nyalde jego amma wa mama saramin lungub chomri hebay min bana yahude en bido ni man de deno o kambe kam nane mabbe andirabe wala mo be pewanay jawmirawo onna wala annabi jo Allah mo be pewanay dum kambe yahude en to allora ke ha tariha kala annabi jo futa wa wodi ko be bi'ani dum o ma be bi'ani o be bi'ani o be bi'ani o be bi'ani ni man de deno dum woni o ثم أخبر تعالى هوتي جومي راو واتو أندني بستوائه بفوتيت غماكو